ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni toddoɗel e nder galle ceerno Salifa Ndongo sasela talɓe ko on waktu yoni ha to beeli cewi e nder galle ceerno Ahmadou Gatamare Ba Sinthiou Dangde e nder galle ceerno Salif Sako eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal toɓɓe ɓurɗe mantinade ko jamma hanki o jaltugola kaso Ousmane Sonko kame Bassirou Diomaye Faye wonande ko PDS ɗaɓɓirno Cour suprême oɗo saaha gonaɗo ɓen kolliti jaɓani ɗum ɗon ko faali banggue sumgoji tijjaɗi nogasinayi nduɗo hen lewru koko latoto to leydi Mauritanie kaldi gala hakkude hooreji leydi Mauritanie kame koolaɗo kuuɓala jagorɗo affaire étrangère mo leydi Amérique jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame Amérique ne yaara yesso no feewi ɗon noon ɗo Amérique haalata pétrole gaz mo leydi Mauritanie kono kadi ɓe kaldi ko faade banggue caɗele taweteɗe to Gaza ma en ketto musidɗo men Alhassana Oumar Mbocco to leydi Mali laamu leydi ndi ƴetti pellital firtude association des élèves et des étudiants mo leydi Mali ɗum ko adduɓe fitinaji to Bamako ngam oɗo saaha fitinaji teskaɗe oɗon fannu ha neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗuma kabruji men manawen ha to Guinée Conakry Burkina Faso Côte d'Ivoire ma jaha to Niger Angola Togo kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe wotodirte joni jañoɗen funnangue hirnangue rewo e worgo onon kala de oɗon keɓa beelema mawɗo on beelema noon ko ciggam nangue wulgue diaw e dow moɗona ciggam nangue wulgue diaw ko équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turquie taw koye fannu installation kame fannuji cirtuɗi kala ciggam nangue wulgue diaw e gardugol Harouna Daouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji taw ko nangue dongnata ɗum woni solaire ko nonne kadi aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi batterie aji moƴƴi ko nonne kadi ponoje moƴƴe e lampaji moƴƴi ha e gueɗe goɗɗe kala taw ko matériel uji marque Turquie kame Allemagne kala ciggam nangue wulgue diaw so bâtiment maɗa so woynduma so forage ma jardin ma walla guesa ma kala hen ko jiɗɗa wannede installation to banggue matériel moƴƴo ko fate solaire e ko nandi hen kala sa noddiɓe hayso tawi woynduma ko 100 métre maɓe jaltina ndiyam labɗam ceerra ciggam nangue wulgue diaw ne rokka moon hoolare hayso on joɓata haaɓe gayna ha jiiya ndiyam nanna junggo e poos gam jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw holliti wona koye lewru korka saaha one wuuli kono kadi sa jokkodire congélateur uji mabɓe ma dañ ɓooɗe glace belɗe yarde ɗe cayata law tene kadi a faala kani facture sa yiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tonggode mabɓe leydi Sénégal ne waɗi WhatsApp appel o kadi ne yaaha mbatta ko 00 221 77 566 40 22 walla mbaɗa 00 221 78 842 25 75 tonggode mabɓe leydi Mauritanie ene yaaha appel e WhatsApp kala mbatta ko 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe caɗele moon gassi ha laaɓi ciggam nangue wulgue diaw e dow moɗona kawis mawɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte ko ha ko moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur e mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon an neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque
ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma o wi o firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo guittowo dabare neɗɗo kumiɗo donkuɗo kayitaji caɗele dewle poɗodirteɗo laamu kala mum de sa jokkodire ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ma wi alhamdulillah ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ko wittiyanke fannu leɗɗe omo jogui leɗɗe cafroje a neɗɗo tuƴiɗo kono ne kadi gonduɗo e ɓandu musoru koyɗe musoje mo seydani memi kono kadi leɗɗe gorago an debbo donkuɗo ɓesnude kala mum de ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji holliti ene humpiti ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji holto tawete to Paris laamorgo leydi France saydi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene andina ɓen finoɓe to Dakar bas makko ene tawe ɗon woni ɗon ko biyeteɗo Abdullahi Diallo ko musidɗo makko on noon mbatta ko 77 714 94 15 finoɓe to diwan Dagana ha to Rosso kala woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Ahmadou Dia gorko mo leeraɓe on noon saydi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 537 79 28 ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene andina dendagal Mauritanie kala finoɓe to Noksoɗa ɗo Robin 4 ene tawe ɗona musidɗo makko miñi ko biyeteɗo ceerno Souleymani Diallo sa jokkodire makko mawroke tongode oɗona ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene jogui wittoji ɗi witti ko fate bangel leɗɗe cafroje goragu nonne kadi safra kala yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala tenti noon fibron kiis neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje e ko nandi hen kala kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawnde sappo e joya mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemgal pulaar ɗo yesso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon rewindade golle mon jahoji toon ko musidɗo mon Seydou Abouba no gowɗen wadde so tawi kay lewru korka ari ko jaɓɓade ceerno Ibrahima Seydou Kane kala ñalawma dañ ko addani men ko fati banggue actualité ji diine jiɗaɗi hen e gañaɗi hen an neɗɗo korɗo ceerno Ibrahima Seydou Kane bisimilla maɗa. a salmitama juurama en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa sikki ala koye korka wona lewru korka ndu endu waɗi gañaɗi e gañaɗi ɗi e korɗo ene foti woɗɗade ɗin ɗon gañaɗi ɗi eɗe jeehi haɗi keeɓi sappo ko ɓurtinde wufƴikinade e sorɓikinade sahande calliktoɗa nde saabu sa ɓurtini tan so tawi a renaki ene wawi yetto goddol e so tawi yettima goddol ene bonna korka ka ɗum noon ko tugnade konngol nelaɗo Muhammad sallam to wino pantine wufƴikinade walla sorɓikinade e ɗon ɗo on korani ndeke noon ɓaɗo ittitini o wiɗo on ɗo on korani so tawi oɗon calligino pantine sorɓikinade nde ndeke so tawi aɗa hoori sa fantini sorɓikinade nde ene wawi wooda ko bonni ɗum ene wawi yettade goddol walla yettoyo fulkuru ɗum bonna korka maɗa ene aña wadde ɓurtinde nde o jangtima kadi kam Allah sallam wonande fantinde e sorɓinade nde ene yettina ndiyam fewde e fulkuru ɗum noon ene bonna korka e gañangel nayangel ngel ko ɓuucodirde e suddiɓe sa woppani ɓuucodirde e suddiɓe tan ene fonma fewde e rendede so tawi a rendama korka ma ene bona walla ɓuucodirede nde ene fonma fewde e yaltinde ko wiyete masiyu ko sa yaltini masiyu tan korka ma boni sa rewi noon ha yaltini ko wiyete maniyu ko ɗon ko kaffara ni waɗɗotoma gañangel tataɓel ngel ko duumade e darde ko ganduɗa kene fonma fewde e dakamme e foti ko vidéo ji ene goodi ɗin ɗon vidéo ji sa woppani darde ɓe tan ko rewɓe worɓe ene pijodira sa woppani duumade darde ɗin tan ene fonma fewde e beelemma ha waɗa ko jaltinɗa walla duumade tan e darde joom suudu muɗum ene jooɗi o dumna darde fewde makko ha yettinamo fewde e gueɗe ɗe ganduɗa ko ene bonna korka makko ɗum kadi ene aña gueɗel nayoɓel ngel ko durnude miijo muɗum fewde e rendede saha no ndendirannoɗa e suddiɓe jooɗoɗa tan gona e miccade ɗum walla gajjoɗa gona e miccade ɗum an korɗo o ɗum ene aña e gueƴel jeegoɓel ngel ko ƴakkude ko wiyete ko wayno ɗacce walla won leɗɗe ƴakka ɗumen tan ene ɓula ndiyam e hunuko maɗa kukkita ɗum ene aña so tawi a renaki tan ndiyam ɗam meeɗat ɓennude ha yetto goddol maɗa so tawi yettima goddol maɗa tan ne wawi bonna korka maɗa ka jeeɗiɓel ngel ko defowo walla pewnowo tufam o ƴeewa barme o so safi lamɗam o wuufa e hunuko makko o hukkita walla o wuufa ko tufam ɗam e hunuko makko omo ƴeewa so weeli sukara taw o moɗani o hukkita ɗum kadi ene aña jeetaɓel ngel ko wufƴikinade taw wona e salligade gonɗa walla wona ha joni nodduɗuma fewde e wufƴikinade gufƴikinoɗa ɗo ganduɗa korka ma ene aña e ko wayno so tawi noon hunuko ma ene yoori ko nguleyki ne ɓurti ne yoori ɗum aɗa baasi ala e wufƴikinade nde battugel jeenayngel ko finade ko wiyete fino ko taw ko hoore ñalawma subaka walla beetawi pina guite maɗa ko wiyete fino ko pinoɗa ɗum kadi ene aña wala basa noon bihi fi akhirihi taw ko wattande ñalawma noon ɗum baasi ala hen e battugel sappo ngel ko hombitade walla fesade ɗum noon hula hen ko hadema hombitade ƴiƴam kewɗam yalta e maɗa e loha mbasa wawde horde taƴa korka maɗa ka walla pesoɗa ko feso ñaw guite jomum e pesoɗa ƴiƴam kewɗam yalta e maɗa donka yettinde ñalawma maɗa o taƴa korka ma ko ɗum añira e ɗum noon yo Allah jaɓanen golle men moƴƴe ɗe o yaafo kala ko tati ɗen Ibrahima Saydou Kane gam weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa on jarama ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi actualité ji ko fate gueɗe diine kala ñalawma on keɗoɗum e jayde moon weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe taw koye sawtawol musidɗo moon ceerno Ibrahima Saydou Kane kumpital men e ɗemgal pulaar gartaten koye toɓɓe ɓurɗe mantinade
wonande ko hanki o jaltugol Ousmane Sonko mo ganduɗa kam ardino Pastef ɗum noon ko nanganoɗo gila ñande capan tati goo lewru juillet 2023 hitande maydeɗo hene nde gila nden noon wonno koye juuɗe ko hanki yalti kankoye Bassirou Diomaye Faye onne jaggano ko avril 2023 hanki noon ko Bassirou Diomaye Faye yiya e nder werla o sukaɓe ne cekki ɗum Sonko noon feeñano so wona hande oɗo henna ñalawma kono kadi oɗo saaha gonaɗo heptinama wonande hanki o hewɓe kay Dakaru wanaɓe jalti gam jaɓɓade lidoraji mumen kamɓe noon ɓe cekki ko otoji ɗi ɓe duusi ɗumen ha toon to cité Kergorgui Dakar hanki ɗanaki ɓe mbali ko yimde ɓe mbali ko wullude gam hollirde weltare mumen e ɗaccitede ɗum noon ko hono wirno mawɗo leydi Sénégal hono président Macky Sall fandare makko ko yidde kay jaam wona e nder gendi ndi mbi yimɓe kala jaafodirta jarlodira wonande ɓen nangaɓe taw kadi ganduɗa koye soppojoloji bannoɗi guila tan hitande ujunnaje ɗe nogas e goho ha yetti hitande ujunnaje nogas e nayyi nde jomumen kala gonata e wellitare kono kadi wondata koye yafuya eɗen gueɗe kala ko wona ɗum ko noon kanko Bassirou Diomaye Faye guila hanki o hollitino hande o maɓe kuccodir e jaydiyankoɓe gam wadde conférence uji mabɓe ko fadi banggue conférence presse ɗo to kaletena aɓena to hôtel Azalaya ɗum noon kanko Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye e yaadiɓe mabɓe maɓe koccodir toon e jaydiyankoɓe gam wadde point toɓɓe mabɓe mataw ko ummanade campagne oɗo henna gonaɗo e muɗum o keddotoɗen koye ɗin fannuji goɗɗo ɗaccitaɗo ko Ngagne Demba Touré kañumne ko bannoɗo exil waɗi hoorem exil toon to Mali caggal nde arti noon ko nden nangano jeyno sababu nangal makko noon ko haaldemo ñiŋoje faade ñawoje leydi ndi kame tambiɓe yogay dosɗe leydi ndi kanko noon wo nanga koye lewru yawtundu wo ɗaccitama kankone jamma hanke o walani mbiyen subaka hande o kanko on guere fisde wonande Ngagne Demba Touré keddotoɗen koye leydi Sénégal gartaten koko fate banggue campagne huma jarruba taw kadi ko oɗo hen campagne moni kala ne ƴama haaqillaji ɓiɓɓe gendi leydi ndi ɗo ɗo nangue yalti no fewi e nder leydi ndi gam teskede ko tugganma tan to ɓuuri wulde kala ko 44 degré ha fayanma eɗin nokkuji ko wayno Kaffrine kono ne kadi Fatigue ha fayanma Tamba Kolda Sédhiou jafoɗon ɗiɗo hen nokkuji hande o ko nokkuji teskaɗi ne wuuli kono ne kadi Matam heedani hen caggal wonande noon ɗin candidat ji gonɗi kay fodande ɓiɓɓe gendi leydi ndi so tawi min keeɓi mamin banni hen ɗin 19 candidat ji ɗi ganduɗa kay wullitinoma taw ko planda PDS ka ganduɗa PDS wari mum wullitinoma toon to cour suprême ɗum noon ko hande cour suprême foti yaltinde wonande beele ma jaɓanɓe walla ala kono ɗo saaha so tawi kay ɗamamu e mabɓe tawi ha laaɓi ɗon ɗo cour suprême holliti ɗin ɗereji kay oɗo saaha kaytinta ɗiɗo hen sumgoji tijjaɗi nogas e nayyi nduɗo hen lewru ndu gonɗen ko wona ɗum ko noon bureau assemblée nationale taw ko sursarɗiji leydi Sénégal erima lulde heñorade nden lulde noon ɗoɗo kaleten ande luuli toon to sursarɗiji kono en gandani taw holkoɓe jogori wukkidde toon ene gasa taw ko caggal salanede ko ɓoyani ko tan taw kadi ganduɗa ko cour suprême woni jaɓani ɗaɓɓande taw kadi ko Karim Wade yaadiɓe PDS ko jinno wiide wonande dawal sumgoji ɗi ne raɓɓiɗi no fewi kono kadi koɓe gulliti ko ala kala ko gasi hen ɗum noon fandare mabɓe ko ɗiɗi hen sumgoji yo dartine ɗon ɗo 19 candidat goni e nder leydi ndi ene ngeewo ene ƴama ene pota so tawi min toɗɗama nden ɗaɓɓade noon nde heɓaki o saaha gonaɗo candidat ji ɗiɗo hen gondi e lumbade e nder Dakar candidature Amadou Ba mo Benno Bokk Yakar tawama toon to Saint-Louis ndar gueji Dande Maayo hakkude makko e Mansour Faye o tawama toon to Rosso Béthio kono kadi o tawama toon to Richard Toll kono kadi o tawama to Dagana kono kadi ko ɓuuri hen teskinade to Djum hakkude makko ene wonde Cheikh Oumar Anne on noon holliti ma nangganmo teni kadi mawo gaño taw kadi ko gañogol payodingol no fewi ɗo saaha noon
amadou ba ne tawe e nder ɓernde fouta kam e délégation muma kala heddiɓe kadi won hen ne tawe toon to tamba woni hen koto fatick ɓeɓe dakar thiesa mbour e nokkuji goɗɗi kala ngayi mehe kono ne kadi hewɓe hen ene poda moni kala ne wiya so tawi heeɓi ma daña ko waɗani ɓiɓɓe gendi leydi ndi keddotoɗen koye leydi sénégal gartaten koye ballal ko fati banggue ɓen dumbaɓe taw ko rewɓe to liberté 6 ha fanma toon to Rufisque inde makko ko Fatoumata Niang Ba kam woni gardiɗo taw ko cetal ngal ganduɗa ko fati e banggue ballodire taw koye leydi Sénégal ɗum noon wona wani ɓen ko fati banggue gueɗe laaɓal ɓen rewɓe dumbaɓe toon to liberté 6 ha toon to Rufisque kala ko fati banggue guilay sarbetaji zinital en e gueɗe goɗɗe kala kono kadi beele jomumen mbawa yiitade koye mummen keddoɗen koye leydi ndi Sénégal garten koko fati banggue conseil départemental taw kadi koto banggue Matam conseiller département de Matam rokkiri kene tolno e climatiseur uji jondi mbaɗi gon jeegoma taw kadi ko mawɗi jaaduɗe jamanu ɗum noon ko suudu safara ndu Wourossogui ngam teskede o saaha wona koye nguleki mawki no feewi ɗum noon ko Amadou Djibril Diallo holliti ɗum noon ko wawde wallidde ɓen ɓe mbawana koye mumen ha tina kay ɓuuɓol ngam teskede o saaha wona koye nguleki mawki no feewi Topodor Île Morphil commune mo Doɗɗel taw kadi ko toon to Beeli Cowi ko suka gorko nottotoɗo Mamadou Boukari taw ko jaranoɗo e duuɓi nogas e joyyi walla ni duuɓi nogas e jeeɗiɗi ko on de woni tawane welta e lekki ɗum ko caggal nde yimɓe pini jiimo tan omo welta e lekki wonaniɓe noon kawis mawɗo no feewi soɓe tinani e makko kala ko fate e mette walla haɓede walla ni haaldede konnguɗi goɗɗi kono kadi ko suka teskiniɗo e wuuro he kono kadi ko suka kewɗo koyɗe e nokku o no feewi nde tawno ɓe gona yimɓe woɗɗuɓe Beeli Cowi no feewi kono hankkadini ko ɗon tan ɓe ɓuuri wonde andaka noon kono noon brigade gendarmerie mo Diom ene wondi kadi sapeur pompier mo Podor mbawi arande ɓandu makko loskoji noon ene jokki hen kono andaka noon holko jeeyi oɗon sababu gartaten koko fati e banggue yeyde gueɗe date mum gasi e yogay produit ji goɗɗi ɗi gona moƴƴi ko fati e banggue noon dariɓe haɓade ngalɗon cetal mbawi tettude ko yoni no feewi taw kadi koye nder Dakar ko tetta ko noon ma wona e ɓiima muɗum hedde 36 million taw ne fawi temedde jeetati capanɗe nayyi ɗiɗi ujun taw ne fawi temedere capanɗe jeetati e nayyi ujunere ɗum noon woni ko tetta guila to banggue bonbon gasuji kewɗi tettama hen maaro nebam biskit yogay gueɗe ɗe happu mum gasi ha e produit ji goɗɗi ganduɗa ɗiɗo hen sa ñaami ene wawi keɓa hen caɗele mawɗe no feewi ɗum ɗo hen uddi kumpital men e nder leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie téléphone kaldigal hakkude hoorejo leydi ndi Mohammed Cheikh Al Qazwani kame on kolaɗo kuɓal mo ettade Amérique ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi ɗum ko téléphone giwdoto Amérique ɗum noon ko jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe leydi Mauritanie kame leydi Amérique to banggue wonde jokkodiral pétrole gaz hande o tijjaɗo kono kadi ɓe kaali toɓɓe jaaƴe hono leydi Mauritanie erima fandare mum ko yo jeyli yo dartine ko ɓeɗi yawde yacade ɗum ko jeygue huɓugi toon to Gaza taw kadi waɗi ɗum o saaha mo gonɗen ko ɓen ɓe pital men guittete taw koye juuɗe Israila naaɓe ma en ketto musidɗo men Alhassane Oumar Mbocce mi salminima. En calmitima Saar Abdullahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV en ñaguiliɓe kadi Allah hono moƴƴere nde korka wona korka kadi taw jaɓaka yaafo kadi bakkuji ɗi gonɗen ɗi kala ɗum noon allahumma amini kabruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie gardiɗo hono jagoɗo leydi ndi Mouhamed Wul Bilal Masoud o wiili seni yo wat feere ƴewto heblo guila e joni mata kay ma wawa wasde dañde hono caɗele e wotuji hono garoji ɗi e taw kadi ko noɓe dañirno e wotuji ɓennuɗi ɗi
Antonio hono Blinken hono kolaɗo kuɓala leyɗele dendude hono Amérique noddi hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazawani wawde kay yettude ɗum e mande ɗum caggal kay nde wawa kadi wiye ardinede hono dental leyɗele hono Afrique o wi noon amo heeɓi walloddirde kay e duunde Afrique nde ha gueɗe ɗe kay mbawa tawde hono lawol lamra batte wulode dannahi ko jagorgal o leydi Mauritanie ko yoɓiti e jeygu yillima ñalawma hanki o 14 lewru ndu gonɗen ndu toon to jeere sosim gam humpitade iwde ligguimaji e cogguji ɗi to gonka kadi toon toɓe jeeyata to o wi noon ma waw hono rewinade ha cogguji ɗi mbawa kadi hono ñiibde no fewi e tolno kadi e jogogal ɓesgu leydi Mauritanie araɓe toon ƴewde kay ɗin ligguimaji jokkodiral leyɗele taw kadi ko dokkal taw ko leyɗele koɗeteɗe sarɗiyankoɓe leydi hono Mauritanie fodde 60 ɗo e mabɓe mbawi hono dañde e ɗen leyɗele kadi taw kadi dokkaɗe woni noon goɗɗo woni lawol taw kadi ko ɗiɗoɓol ko ɓen sarɗiyankoɓe leydi ndi ene dokke gueɗe baɗe ni na hammin to mukanata ko jagorgal leydi Mauritanie ko yowiti e cellal tawtorama ñalawma nasade 14 lewru ndu gonɗen ndu ñalngu kay taw ko windariyankore wonde kadi mawninde wonde kadi erɗino rafiji taw kadi ɓen rafaɓe ko rafi ɓooye hollidde kadi kono caɗele rafi o hani e hirjunu wonde kay rafi o halno fotti rento reede lamorgo leydi Mauritanie jaɓɓima e jeeyaɓe e laamu ngu hani e wondude e ɗen taw ko sarɗiyankoɓe e ardiɓe kadi hewɓe yo ngar kumto toon mate aɓe mbawa kadi ñagodirde kadi Allah kadi kono moƴƴere e wawde kadi duwodirde e nder nduɗo lewru teddudu kokandu gonɗen to kanko sa noon ko Saïd Abdullahi wul Akara ko suka kanko de kattanoɗo ma won hono baɗɗe nayyi ko on de tawa ene sanki e nder toon to ladde mabɓe to ene mbiya noon yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna Sar Abdullahi Saar ko ɗum ɗo de wonno ko tonguɗen e habaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alsane Oumar Mbodj gam weltare Ayaw TV Alhassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi 45 millions kopreje dollar woni ko iwi e banque windere naati e nder caisse mo leydi Mauritanie ɗum noon ko wallide projet mo leydi Mauritanie fodde diƴƴe toon to maayo ngo Sénégal ɗum ko hakki hakkude jaagoɗo économique e jooɗaniɗo bon windere taw koye Afrique de l'Ouest jagorɗo ko fati banggue jeeygu hanki waɗi jillu mum e nder jeereji noksoɗa gam yurnitade cogguji ɗi ha tenti noon ko fati banggue lugguimaji wo erima ɓiɓɓe Mauritanaɓe nde ñamata no moƴƴi wonande lugguimaji demaji e nder leydi ndi kono hewɓe hen ɓuuri yidde ko basalle guiwoje to Maroc e gueɗe goɗɗe patuɗe ɗin fannuji kala kono wo holliti wonande prix o kay oɗo saaha heddoto tan kono ɓe kalirno ni maɓe daro hen noon darde tinde lang haade gueɗe kala ɓuuri wawde hewde lawol Alhassane Oumar Mbodj sen jiiwi to leydi Mauritanie jeeten koto Tunisie Kayit Sayda riwi jagorɗe mum ɗiɗo jagorɗo ko fate banggue ya ngara e nder leydi ndi woni Rabi Majida ene wonde jagorɗo pinal kame ñeñala onne kadi wo riwi ɗuma kono kadi ɓen kala kolliti ganda holko juttira jayde hollitani holko jeeyi sababu e oɗon fannu to Libi ko laana giwnoka toon to Zawiya guila jeetati nduɗo hen na lewru ken wona 60 migrant en yinnoɓe faade toon to Italie ɓen kala mbasi hen pittali men jiita ka tawne hen cukalel kame rewɓe holliti ɗum noon congé mo soso ɓen kolliti kan laani iwno ko toon to Zawiya to leydi Mali paaɗena wonande gouvernement mo leydi Mali ƴetti pellital nder guidde association des élèves et des étudiants ɗum noon ko caggal pelɓodiral garnogal taw kadi ko hakkude toɗɗade hol jogorɗo ardade ngal ɗon cetal waɗi hen karili noon ha tawande kaɓe mofti toon yo gay armeji jasiji laaɓe kamene wonde fetelaji ɗi traditionnel ɗum kala noon dañi tettede hen holliti ɗum ko jagorɗo colonel Abdoulaye Mayiga hande o ngal cetal firtama ha laaɓi
ha wi cera laamu leydi ndi holliti ko hande o fuɗɗiti binditagol ƴettude ko fati banggue ɓen ɓeɓe mbiyata kay aɓe ƴetta ɗumen golla taw koye gollorɗe laamu leydi ndi ha tenti noon e bertendi leydi ndi ɗum ko caggal kay wonande lewru décembre mayduɗo henno ɗo ɓe dañino kay windidde hen sukaɓe heewɓe wadde min recrutement ko fati banggue golle leydi ndi caggal noon teska ene waɗi hen noon suuɗoyru ne waɗi hen kadi gueɗe ɗe pewani woni hen dokkat haalis beele ɓiɓɓe mumen nanne hen walla goɗɗum walla waɗi hen buñaari mawdi no feewi ɗum jeeyi sababu noon ɗum haytina hande o noon e toɗɗede directeur kesso faade oɗon fannu woni Issaga Coulibaly ko hande fuɗɗiti ngolɗon a bindola bandiji tampinɓe tokkaya caggal no nde hewɓe kay porte plainte tonto commissariat de police mo kaay wonande tan premier arrondissement mo kaay ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe e bandi gujjo motoje no feewi kamɓe téléphone aji hay goɗɗum ɓe tawi makko ken wona motoje jeenayya ɓe tawi makko haalis jonɗo no feewi kono kadi e téléphone aji jondi kankone o jaaɓi qirlade ngam haalde kay ɗo awi ɗen gueɗe kala finoɓe to Bamako taw ko sukaɓe hewɓe yewɓe mburu jammo wonoɓe motuji men pawa hen kal mbaɗa hen mburu ne jirlina mburu e nder booli Bamako saaha noon hewɓe hen kolliti nden kay kisal nde ngakki e ɓalli mumen ɗum ko caggal nde goto e suka biteɗo Y te Mayiga on noon saga 2 heures kay nde hay tawi leeɗe gam yeyoyde mburu muɗuma sagataɓe tato noon gabbimo e moto o ene jogui fetel ɓene jogui jasiji kankañene o andani holno waɗi hawo dogi kam o naate galle goto mo luuka hawre ɓen gabbini hen fiyande nde hewɓe jalti noon ɓe dogi o holliti oɗo saaha kangam kala ko fate yeyde mburu so wona ñalawma joɗade ne yeeya kafe o wadda hen mburu ko heddi ko kam yaade jammani yeey wonati hewɓe noon kolliti gam ngakkugol kuura e nder Bamako ne niɓɓiɗi no feewi jeeyi sababu hande o nden ka e kisal ene ngakki no feewi sen giwi to leydi Mali paaɗen koto leydi Guinée to leydi Guinée nokku beeteɗo balanu maya noon ko 40 kilométre hakkude muɗum e dinguirayi ko ɓen yittoɓe kanŋe hanki ko ɓulli kanŋe mabbi toon yimɓe tata taw ko sukaɓe mbasi hen a pittali mumen taw koye ngol ɗon a mabbugol keddotoɗen koto leydi Guinée garaten koye tana musɗo noon kamniɗo mettuɗo jangtade seeɗa ɗum ko ñande 14 lewru mars woni ñalawma hanki o to Mamou taw koye leggal Mamou nokku moɓe mbiyata fello a banton taw kadi koye legal bitegal PTLD gorko noon ko kam yooɓi fittadu jom suudu muɗum ɗum ko caggal wi biteɗo Mamadou Yero Camara o holliti noon on gorko noon arino galle makko ene dukane wiya joom suudu makko wonko haali ko noon e mettimo e kala saaha so tawi o dugde joom suudu makko debbo noon heewidemo an ganda tan min kam gorko mo jiidanmi o gaga maɗa ɓuurma forde teni kadi ɓuurma timmude goragu kanko noon ɗin konnguli ne muusimo natti wawde memde caggal mu noon ko hanki sukaɓe tawi debbo e ƴiƴam kewɗe no yaltimum sara mbediyel pangel gonguel sara galle mabɓe ne wasi fittandu muɗum ɓe dogi noon kalnoyi on biteɗo Mamadou Yero Camara on noddi police gendarmerie wonde sapeur pompier kono kadi ko laaɓi o fiya e dande on debbo jaaɗen acci sukaɓe joyo gorko noon haɗo hen yiitaka taw koko waɗi e ladde to Côte d'Ivoire hanki ñaldi ko wasde jogade internet ɗum noon ko teskede hakkude cetal ngal mbiyata MTN kamne wonde Orange moni marsani jeeyi sababu ko fibre optique dewɗo e nder maaje kaɗɗe faade Afrique du Sud ha ton to Europe ko on fil dañi caɗele jeeyi sababu noon Côte d'Ivoire ko ferma Cameroun yoga e leyɗele kewɗe kay dañi caɗele to banggue internet ñalawma hanki o no woruno Côte d'Ivoire sifande nandiral hakkude Côte d'Ivoire kame Congo République du Congo ɗum noon ko momtude visa ha laaɓi wonande ɓen kay yiɗɓe yirlodirde hakkude leyɗele a ɗiɗi ɗe kala ɗum noon ko hakkude
leyɗele ɗiɗi ɗe kala keddotoɗen koye ɗin fannuji RDC Congo wonande kuulal jownogal kene tolno e duuɓi nogas taw ganduɗa ko baɗɗo ko boni kene waɗa ɗum kala ware woni kuulal wari wakte ngal kuulal hanki jagorɗo ñawoje gendi leydi ndi woni Rose Mutombo o yewti ngal ɗon kuulal wonande militaire janfiɗo walla bandi baɗɗo kene waɗa ɗum ngal kuulal ene yana e dow muɗum ene gasa ma ngal kuulal wattu lawɗinede e nder leydi ndi to Burkina Faso communiqué wonande jagorɗo ceerno ɓaɗi leydi ndi holliti gouvernement mo leydi Burkina Faso ƴetti pellital ustude ko fate yogay jobdiji taw koye hôpitaux taw kadi ko fate banggue examen ji ko wayno wonande rafi cancer ha ko wayno rafiji ɗi ganduɗa ko hémodialyse ɗin rafiji kala ɗi ganduɗa ko fati banggue wadde ɗum examen ji ne muusi no fewi ko ujunnaji sappo maɓe garti ɗuma ha ujunaji 5 taw koye hôpitaux ji gam wallude ɓiɓɓe gendi leydi ndi ha mbawa safrade to Nigéria walla mbiyen Niger délégation Amérique naɓe baɗɗo balɗe ɗiɗi to ñame lamorgo leydi Niger ɓe kaɓani joɗorade général Abdourahmani Tihani ɓe dañi joɗa tan koye hoore jagorɗo leydi ndi kame jagorɗo konu gendi leydi ndi ala kala noon nandiral keɓangal ko fate oɗon fannu ɗum ko caggal wonande kuddata bannoɗo hitande yawtunde jeyino sababu noon ha Américaɓe daaƴi kala ko fate gueɗe ya ngara men kala e nder leydi Nigéria to Angola kene tolno e capanɗe jeeyo neɗɗo yahnaɓe leɗɗe goni ko mbasi pittali men ɓe noon ko tumanoɓe cukuñagu ɓen ko tumanoɓe cukuñagu jeeyi saabu e nder aadaji mabɓe noon aɓe jogui leɗɗe sa tumama cukuñagu ɗen leɗɗe a yarnete ɗuma so tawi wonko feeñata e ma ganduɗa ka sukuño ko ɗen leɗɗe noon jeeyi sababu mayde ɓeɗon holliti adjoint maire woni nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Loujoua Filimone on nokku noon ko toon ɗum waɗi holliti ɗum ko wonande police mo Antonio Samba on holliti ɗeɗo hen gueɗe kala sa ene mbaɗa toon kono kadi loskoji kewɗi mbawi udditede oɗon fanno joolam jaberi paɗen koto Gaza hewɓe kolliti météo men tenti noon loni gam hollirde wonande Israël naɓe ne joofa peɗeli ko kañumen pelli ɓen arnoɓe ɗaɓɓude guura tuma kayide Amérique neldi balle taw koye banggue hélicoptère walla dow wedde leydi no yimɓe garata ne ɓukkone koccene nawa ko ɗon noon hewɓe pella mbasi en pittali mumen Israël noon yeddi ɗum ha memi leydi kona ɗum ko noon loni holliti wasi neɗɗo mum goto taw kadi ko fati banggue wonande bombardement Amérique naɓe Union européenne ngol woni goo mabɓe kamɓene erade ñalawma hanki o oɗo henna guerre mo ganduɗa guila tan jeeɗiɗi lewru octobre ɓe erima yo jeygue darto ko ɓuuri yawde e yaccade Palestine caggal nde Mahmoud Abbas hoorejo leydi ndi derguiti gouvernement o ha laaɓi o toɗɗima hanki o hoore jagorɗo ono woni Mohamed Moustapha taw ganduɗa ko économiste toɗɗama hoore jagorɗo gendi leydi ndi ɗon ɗo Gaza woni e nder haare bundi on gouvernement noon wo dirguitano guila nogas e jeegom lewru février maydu ɗo hen nandu ko ene tolno e Palestine naɓe gartaten ko fati banggue Palestine naɓe taw kadi ganduɗa ko ɓen juuloɓe to Juma al Aqsa oɗo saha hollitama nden kay kisal ene hen kono e kala saaha ne waɗa pelɓodire taw kadi en pelɓodire e kala saaha ne teska hakkude ɓen kame dadiɓe wonande ɓe leydi Israël balle giwoje e nder windere nde laana ndimdu ken tolno e tonuji jonɗi no fewi wawi yettade ɗum noon ko fabade finoɓe to Gaza keddotoɗen koye joolam jaberi wonande keddoɗen ko joolam jaberi armée Amérique holliti bonni kene tolno e doron sappo taw ko ɓen wonande ɓen rebel mo Yemen ko ɓen ñiɓirde mabɓe ɓe derguiti ɗum ɗon hen tati noon ko Iran ɓe derguiti ɗum ha laaɓi siftinde moon guila jeeɗiɗi lewru octobre rebel mo Houthi kañumne koko holliti maayo woɗewo ngo kala ko rewi ɗon koɓe derguitoɓe kola ɗum ko hanki
ɓe liɓi missile maɓɓe e nder navire goto e nder navire goto gattaten koko fate banggue ɓen israel naɓe tumaɓe pelli ɗaɓɓannoɓe guura ken fonno hedde yimɓe nogas mbasen pittali mumen temedere capanɗe joyyi neɗɗo woni ko gañi en hollide ɗum jagoɗo cellal ɓalli mo leydi Palestine woni mo Gaza Russie hande udditi bureau ji vote muɗuma ɓen noon lundiɓe tato wondude Vladimir Poutine ko ɓeɗo hen jeehi e ɗiɗo hen sumgoji ɗi ganduɗa ngala campagne haydara jomin pinat tan goto woteɗe noon ma nduumo hande ha ñande 17 nduɗo hen lewru ken tolno e temedere e 12 million temedere 12 million ɓiɗɗo russinajo woni noddaɓe yo ngar cuɓo hoorejo leydi mumen France Emmanuel Macron sommet dabɓo to Berlin hakkude mum e hoorejo leydi Allemagne hoorejo leydi Allemagne ɗum noon ko kaldigal ko fati banggue no wiruno e nder conférence mo ko hanki ɓe ɗaccata walla nde oɗo hen guerre leydi Russie ne gaño ɗum so gañima ɗum firti ko Europe naɓe oɗo saaha dañata teddungal e yeeso Russie haydara maɓe cakko peeje noon ɓe ƴeewa Emmanuel Macron feere mum tan ko yo armée nelde toon to Kiev kono noon Vladimir Poutine holliti ɗum kala baɗɗo ɗum ene gasa tawa wattata e oɗon fannu to ayti caɗele heege ɗomka ko tawete toon loni holliti taccini keerol hakkude mabɓe e Dominique taw koto banggue hélicoptère ɗum noon ko wallide toon balle guila to banggue guura e safara e gueɗe patuɗe ɗiɗon fannuji kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno humpital garangal men kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar to leydi Mauritanie ko musidɗo men Alhassana Oumar Mbodja to banggue actualité ji diine ko musidɗo men Ceerno Ibrahima Saydou Kane ñalawma janggo so jomiraɗo haajima on ketto kabruji men ɗem ngala Pulaar taw koye sawtawol musidɗo men haali Abouba so ala ko faddi ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiran en